musidɓe boowal ganni tugnade e teskuyaji facciru kam e darande windande men sakkitinde nde mbaɗɗen ko faati e jime gueɗe ɗe kolliri ko yo en gartu e nder nden ɗon rogel jimi gadane hakke jeegom ɗe bannoɗen woodiɗo tolni e yoga hen ha kolliri wonde yewtere boowal ganni ina wawi jokkude hay sinno ko seeɗo e ngal ɗon jaɓɓal ko ɗum saabi gam abbade tuuyo e beelammo musidɓe men garɗen hande e jokkude e on ɗon fannu lelnen hunde e jime wasa wadde facciroji so en yawti nden rogere duttoɗen e bindande tarikh hande noon yimre adande nde garɗen wiyete ko laare laare mbiɗo mi winda deftel gille tinno laare waɗanam gardinde no fodore hecciri ni tagore ko noon gilli kecciri yiɗodirɓe so weeli on mi tuggoye dow kammu koyɗe men ine ñippe dow leydi terɗe men ine paccira gilli taw ɓerɗe men ine kiiroye dow weeyo gilli kootiɗo jeyno gila hanki laare hunde ko lemsu kono ɓerɗe ine kalda ko yitere ɓerɗe gadi ɗen yiyodirde rogere gille hewata sokko laare miijo ƴoogi gilli ko dow kammu toɓi e ɓerɗe meɗen annore yaynotode dingaral yiɗodirɓe pittali men ni ne naayo naale mi yiɗi sifade mi siñirama kelmedi ɓaaje nde kam wulukol Mamadou Dialtaɓe yo ɗal ndam karfeje guiti ɓutti daneje no ɓoccode dande lella mbadi Mariama keɓɗo mbadi fecca gilli Allah jingata kono ka pecciɗo laare e jimol gilli jaratmi ko limto ɗum noon mi tongo ɗo heddo satade ɗum ɗon ko lowre Umaral Qaysi ala laare luɓram hakkille jamma men welino e dow ceene hay koode kammu ina mosana gilli tumude yonta ɗalda jammaji kuyɓeɗen e mayel miijoji laare aadi men ko coɓƴel mbaynigo ɗo jaɓɓotoɗo yaltata ina mooso dusnoɗo artata ina ñawsi ñabbu gilli anda cafrowo laare aadi men ko boowal darga ñande buutofal wutti e dow sam mami yiino giɗam hami yiita ndewmi takon ha taccen sirani hande noon oɗo dimanche tedduɗo cuɓaɗo kadi e ñalawmaji yimri men wonde nde pawaten hen ko holko waali e ngo maayo sirlo Allah niɓɓel mbirnidi ɗo joomiraɗo fonno hulrede hol fof ko waali e ngo maayo mayel awoɓe mayel aynoɓe mayel remoɓe mayel ƴogoɓe mayel piyoji e noodi mayel balaji e dimbeje hol fof ko waali e ngo maayo deƴe ceeɗu lawo ndungu wayla mbadi fina ina finna so ndunga ari maayo ko debo reedu so ceeɗu ari tawa maayo ina ɓesni holko waali e ngo maayo woto namdo Dialtaɓe wawa jabade kono ƴeew laana mbalka e dow maggo seeka reedu rutto kadi ñooto hayso tawi ceemedo ko garɗo foti andude ko waali e ngo maayo holko waali e ngo maayo namdu kelele mbaali ko gite kecce ina ndena maayo e haɓɓere aadi nde pini subaka piniri ko jayade mataw gandi sirlu ko waali e ngo maayo holko waali e ngo maayo namdo ciiɓe disno uggude ñiɓɗe takki ceene poti hankadi andude ko waali e ngo maayo
holko waale ngo maayo ni hoto jaawu dalli ganduɗo cefi maggo hoto jaltaɓe gurɗo e sara maggo ar noddu ten ganduɗo jam maggo kono ɓe fof ko arane en e ngo maayo potani andude ko waale ngo maayo holko waale ngo maayo wadde namdo ceene jaɓɗe ngo bismade so pini mooso moosana huudiɓe mataw keeɓi sirlu ko waale ngo maayo holko waali ngo maayo sagam tan ko bettude joom maayo no Demba Jeeyi heɓrono pekan mi heɓro noon sirlu ko waali ngo maayo kono mi yiɗa yiide jeesel joom maayo wadde mami yamir maayo yo haalan awƴe kono awƴe ina ɓoodi hunduko ganda aadi nden noon mi fade ummital mi namdo gellayi yo haalnam sirlu ko waali ngo maayo mi fiilanamo gonɗo lefol ngol tawa mo tini ciɗɗo jooɗi albarke koolaɗo gouvernement muɗo ten yimre ɓen fawide hen ko beñ weñce aduna yimɓe ina goya faɓuru ala gaɗa faɓuru ina woya ala gali ɓe ina goya ngala dote ɓe ina pungita dote mumen rendo men elle rendo ladde sarɗiji men elle kuule jahoori ko ɓurɗo doole fof tan hande yo war ɓuraɗo ɓurɗo doole ene ɓeydo sembe pamaro doole ɓeydi nuskade dañɓe ɓe ina guuri e dow wasɓe so won halkotoɓe e kolaɗe so wonɓe ɓuuɓol ɓakke dabbude sekata koyɗe so won ñalloɓe jeeri jofte e mairie yaaroɓe mamdu wowtuɓe jongani wonɓe e jani ɗen ɗon metti woni ɓeya wuurɓe ɗaɗɗi Kumba Tubako wuurɓe ɓuuɓol gollortoɓe peɗeli kono hayso on nanani olel karbaji on poti yiide ɗe lullude colli beñ weñci aduna no yidde besowo sertiri e sago lumbotoɗo no anni yo ɓuutaɗo sertiri e fandare demtiɗo goɗɗe no muuyi limowo waadi e yidde musaɗo onon beele wona noon hande dañƴo waadi e basɗo dañƴo gujjo basɗo jombajo wone mabɓe mo yiɗata heptinede gatiɗo debbo moƴƴo heedanno fof mo heeɗi yimere men fawide hen ko naangue naangue fini ina tummini so naangue woni tiggu ina jaɓa daarede mbuɗo naangue ko batu caafe naangue fini tiggi sofaji nde batu sari naangue timpo caafe nelade yo ñukkundo yo sirlu windere so naangue woni sagata jaɓata daarede yo naangue yarata ɗo e saaha mum jontaɗo moylata moytoto dago ina fofo hendu jaygue dupporu ɓalli miskineɓe ɗo demowo toɓata ɗo warñede ɗo miskineɓe cabbi yurmede mataw naangue ari ko sottude bakkal so naangue nayi ne jaɓa daarede fotta caafe artira baafe ñirɓino wojjina yeeso mataw naangue koko ŋoŋi liloyade kono naangue fadam mi nelma e joomi sa yeehi mbiyal neɗɗo mi seedima ko goto bajjetelɗo mo nanda ko nden sa fini janggo mami jaɓɓoro sanne mi jaɓɓoroma duwowuje ayeje allahumma maghfiratuka awsaw min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali tedduɗo towɗo no waɗi yidde mawde hakkude ma e makko kadi ko yidde gonga janfa hoto ko hawi gese hawu en yo ko ferguite hiwoɓe woƴen hanki colli cikanno cirkana cammeje hande noon gesel men wela gawƴe nana jeyno lulluɗi wannoɓe ɓitti karbaji wadde jabeeri wonti dimba colɓitti battidi ko e ñayka hanke yo jaawe pecce gergal yeewo beele ɓe coñana ina daña ruɓidade baalaji dusama natti e fawru ɗo kadi ndeketi bo watti ñamde cammeje ko huɗerteno hanke nde weeyi hande wonti jobare jeere ko ñumbeteno nder cuuɗi hande lollinama e boli nayi jardi laaceji longere dogui hunduko foɗanimo hoƴƴudu andani en ko wuli kono humpini en ko weli surgaɓe jeehi ha mbaɗi donanɗi bombi petti sarebaji jinnaɓe gonti helloɓe ɓilal yoori kongola tengade faaro watti ɓuucade gandi ko ɓurino fowru maayi wonti cuuray yo mbayɓe wadde hey jala damboɓe
démocratie dow jeeri nammarel dona nammarde ngendi arɗo gala jaalaalo kaaƴon amara kaaƴon mawngo ñande mobel amen betti hamme koorga cuppitiimi putmi e wiiwaano ɓokki nduulo laawol beeweeji nayɗe neene beelel heende ciwɗi funnaange e hirnaange ko ɗon woni démocratie gure fulɓe nammarel dona nammarde ɗo kuɗol ndungu janfii jeereende ñoomre yunginoo ino ɗurnoo ceeɗu yo ɓowɗe mbifno laamoo ladde gijile ceeɗu laatoo soofaaji kelle muumi paalon bowaami cammalle kettinaa e dakkude juuɗe ñaagaade allah yo to ɓe heewo démocratie nder ladde ndeke duwawo hawre amina nde yitere sewnde janfii jeereende weendu fetere beelel nammarde ɗo dur hojjinoo mbabba e mbeewo ndenndi mbaddi kawgel ƴaawaade ɗo kadi ko démocratie nder weendu naat cuuɗi ndaaraaki koɗki ɗo kolow lawi njuumantoo puɗɗi nelal ɓoole nelnoo ngode suudu jugudu suudu hettee soynaade bismaade hoɓɓe gila njettaaki ɗo kadi ko démocratie nder turdu bisimilla potme kagguuji ɗo lahi pedane jaɓi renndude koɗki kono pedane baalɗe nana ñirɓina yeeso mataw ko yidde hirde ɓiraaɗam hannde ɗo kadi ko démocratie dow kaggu ñande wudere jammo huure ndi dowri taw naange moɗama to wiiwano poƴtaali e dow diwri guuɗaali jammo lomti kuunaali démocratie nder jammo fin subaka ndaaraki koɗki ɗo gulwulte kolce jewtata kammu ndeke debbo pullo ina nana huunanga ina nana elnogol gooleeje kalmotoɗe buuɗal naange ngen naange ngiiɗa yiide dawruɓe ñeggidde aadondirɓe wuggoyde to woynu hay woyndu woyingo sata taarigo dewel gorel haa woni renndo ɗo kadi ko démocratie yarnooɓe nammarel dona nammarde jiimi ɗo ko lesdi e nder leydi lesdi tampe heege ɗom ko e nder leydi wurɓe e weytaare kono welimi ɗo ko kawral ɗi leƴƴi ɗo ceɗɗo jeeri moññata pulereeje taw capato jeeri waawi fabbaade ustu ɓeydu e nder doggere yaare ɗo kadi ko démocratie dow jeeri sabu ngurdam ma no woodi nafoore ina woodi nafoore minen ñama kalaaji ɗi paggiɗaaɗi wela laɓal siiɓotooɓe ƴiƴimeeje famarɓe doole towo kufneeje wuurɓe hakkeeji oɗoni tan ɗuwi e ɓuuɓri beeli ɓirtooɓe warñeende ɓooyii ko ndarnoɗon mawɓe naange juutii ko uumaali hortiiɓe bonni ɓerɗe yunginiiɓe ina cabbe ɓamtaare kaale hiiri ɗum noon ƴette njoɓe ngartire kadi pawon ko ƴakki ko jalele jamɓel dalata gerte cahaaɗe laamoriiɓe ñaamen deƴƴen ruɓooɓe jammo gollidiiɓe niɓɓere mbiye wela laɓal laamu mum soli hay ɗunginiiɗo heen ko mbasu tooke ko moltel moggo moɗo cangle ƴeɓowel otoyel kabaruuji a ligganiimo kawma so oɗon njiilo sukoñaaɓe nange ñaamooɓe ngaluuji miskineeɓe hoto ngoppe yartotooɓe ƴiiƴam hortiiɓe ɓooy fina wakko jalel uujunoowo bayruɗo hujjaade hannde ko ummital sabu ñuumbaali nder cuuɗi pusi en ɓale goongo filtinii fenaande haa goyannooɗo wattii jalde ɗuynooɓe e caalel hakke ndillanii hirnaange kono ko tawi woondu o e baŋnge waɗii gaa o leendu rew ɓittii worgo faaɗorii ñoolaaɓe yaakornooɓe fenaande ko duumotooɓe kono mataw suwo ficci mon faamaani suwata koye warñeende heegaaɓe ina ɓaata e ɓalli dorwuɗe naangaaɓe mi anndiino ɗuwaali mon jamma mbattinto koye haaltu ko kaalnoɗaa jooni noon so wonko duddu waawi yo moccu deerel mum sikki alaa pilla nammi lefol ngol ko jom jasak maañi mboɗo sikki eɗen mbaawi tonngude ɗo nde ɗo tonngode ko yowiti e jime rogere ɗimmere nde mbaɗɗen ko faati e jime so weli allah so alaa ko fali rogere men aroore ma en dutte taarih ɓuri temtude en gurdam almami Abdoul Qadir Kane Abdoul Hamadi Lamine Mak Ali Hamme Julde Kane njahen kadi e woɗɓe golleniiɓe renndo men ko adiide eɗen ngarto e hella wongo to baŋnge pinal ɗum noon nde ɗo tonngode yewtere boowal ganni ko ɗo haadde mon on jarama